أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande asawe jeetatabre lewru ramadana hijira annabijo meɗen muhammadu sallllahu alaihi wasallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be jeetatabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. En ɗo fassira deftere allah teddunde, en ɗon nder surahul baqara, en ummiran ha dow ayare wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. جمراوي ومن الناس أندريم من أون يتخذ جگتة من دون الله كويد غاين الله أندادا لبي يحبونهم إلي كحب الله بنان مؤمن يميرت الله والذين آمنوا أندو بين مؤمنين أشد ببوري ساتو حبا يد لله الله. ولو ترى وندو أيين أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذ يرى الذين الكفروا إذ يرى الذين ظلموا إذ وقت الذين بين ظلموا توني بكوي يرون بيات العذاب ينغدا أن الله أندو جمراو أن القوة أندو سمبه لله الله تنودن وأن الله أندو جمراو شديد أنكو برساتو العذاب ينغدا جو. ayare ɗo nde wari nde ɗo tindina en haala heferɓe jamirawo yeccina en inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffaran go nder none kufru maɓɓe be ko ɓe watta kanjum jamirawo wi wa minan nasi ɗon nder yimɓe man yattakhizu min dunillahi andadan, goɗɗo on ɗon nder yimɓe ɓen jogitoɓe ɓe waɗana ko'e maɓɓe labbi ko heedi ga en Allah. ɗon nder ko en fasiri andadan labbi nufete haɗɗo kode ke kalimawol man hallunga niddu ɗo nufa yeru, to yeru ko ha ibada, yeru ko ha dewal, ko kuma yeru ha yidde. ɗon nder yimɓe kanjum ɓe noon yimɓe man hamɓe onte araɓɓe
aynanama en mbi ayaji ɗo kanje ɗe ɗon nder ayaji ɗe wari lumbi ha caka surol man ɗo jomirawo ɗo wolwana mushrikina ɓawo o acci hala yahudu en wi labbi man nder maɓɓe amɓe araɓe en yiwodi mo en mbiyanno Amru ibn Luhayyin hanko on feni waddugo labbi ayi nder labbi maɓɓe man hanko yo hosiɗa leddi Yaman wuddu ɗon suwa'u ɗon ba jomirawo wolwani en ha suratu Nuhin to wa qalu la tazaruna alihatakum wala tazaruna wuddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra wa qad dallu kathira wari ha nder hadiseji ha sahihul Bukhari wuddu be suwa'u be yangusa be ya'uqa be nasru ɗum jiyaɓe Allah salihi en no on waɗi nde ɓe waɗi hedde ko annabi Nuhu nden ɓe maayi nde ɓe maayi yimɓe maɓɓe sey mangi ibada maɓɓe sey ɗo yembita ɓe sheyɗanu sey surɗinani ɓe maha labbi maɓɓe mana ɓe maha ɓe seha ka'e dow suura yimɓe man ɓe njoyo man to sey ɓe sehi sey warti laarugo ka'e man ɗo siftirina ɓe Allah to nder takadumol aadi zamanuru juuti ɓawo ɗoɗɗon ha ɗum dasi wakkatiyel kamɓe anduɓe haqiqa majum maayi ha warti ha ɓiɓɓe ha taniraɓe sheyɗanu sey wiyata ɓe a'a ɓeɗo ɗo hamɓe on ɓe rewanno mana hamɓe woni deweteɗe maɓɓe sey ɓe sotti diga teddungo ɓe warti rewugo ɓe to ɓe ɗon shirku arandejum fuɗɗi ɗo hanji labbi ɗo kanji on Amru ibn Luhayyin hoosi o wartidi hananta Hijaz ha Makka be Madina o sendini araɓe kala araɓe fuu wodi lawru rewata en bollino hala manata en wi kayru on Ausu be Kazraju rewanno nden laata ɗon je jomirawo yeccina en afara'aytum lata wal uzza wa manata salisata lukre laata ɗum gorko feere no on nder araɓe o laati kuugal maako o ɗo taska daqiiqu kurori je hijjoɓe kana yalittu daqiqa lil hujjaji to oɗo taskana ɓe kurori je ɓe waɗata tamsoje hijju to mana oɗo huwa kuugal khayru nde o maayi sey yimɓeji ɗo nyembita mo sey ɓe mbi a'a ha ɓe nyiɓa deidei lawru ba maako ɓe nyiɓa ɓe seha hayre ba maako to sey ɓe sehi ko wiyete laata diga ɓawo nde zamanuru juuti sey ɓe warti rewugo ɗum to kanjum waɗi jomirawo wiyata wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan ɗon nder yimɓe hamɓe wonti araɓɓe man woɓɓe feere ɓe ɗo jogita labbi ko heedi ga en Allah haa jogugo waɗugo angadan ɗo ɓe ɗo senditi none tati woɓɓe nder maɓɓe ɓe ɗo sigi labbi ɗo ɓe ɗo fondi ɗi be Allah mana teddungal be dewal je ɓe waɗanta jomirawo kanjum on ɓe ngaɗanta labbi man ay to ɗo kanjum on yaadata be mana kalimawol andada woɓɓe bo nder maɓɓe ɓe ɗo sigi labbi ɗo ɗum wasila on mana ɓe ɗo teddini jomirawo ɓe ɗo wajjiɗini jomirawo ha jomirawo ko muɗum amma ɓe ɗo ngaɗi labbi wasila hakkunde maɓɓe ha Allah kanjum on mana abuduhumu illa li yuqarribuna ila Allahi zulfe ay kamɓe ɓe ɗo rewa labbi ɗo ngam ɗi ɓattina ɓe jomirawo on woɓɓe bo nder maɓɓe hamɓe ɓe hoosi labbi man tan ɓe ngaɗi yeeso maɓɓe ɓe yejjiti Allah ma ɓe hoosay ɓe mana ɓe ɓamtay daraja labbi ɓe fondi be jomirawo sey a'a hamɓe kande nda labbi ha yeeso maɓɓe ni sey ɓe suklani ɗi ɓe ɗo rewa ɗi ɓe sakkini Allah kamɓe jomirawo wi alyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha kamɓe on bana no ɓe yejjitiri jomirawo bo yejjitan ɓe ha lahira to kanjum woni yebre tati hamɓe man minan nasi man ɗo sey jomirawo lori wangitini wi yuhibbunahum ka hubbillahi hamɓe ɗo ɓe ɗon giɗa labbi ɗo bana no yidde Allah woni misalu ɓe ɗo rewa labbi sey ɓe hoosi yidde maɓɓe ɓe waɗi ha labbi ɗo bana no rewowo Allah yiɗirta Allah yuhibbunahum ka hubbillahi jomirawo sey waddi kefol ngol tashbihu nandidinki mana no ɓe rewirta labbi ɗo bana no ɓe rewirta Allah hokuma no ɓe yiɗiri labbi ɗo bana no yimɓe yiɗirta Allah
sey jawmirawo lori wangitini walladina amanu ashaddu hubban lillahi amma walladina ɓen amanu nuɗɗinɓe ashaddu ɓe ɓuri satugo hubban yidde lillahi Allah to jawmirawo o waɗi tashbihu ha nokkure ɗo mana o nandi dini yiɗugo maɓɓe labbi bana no ɗum yiɗirta Allah amma mumini en ɓuri yiɗugo Allah dininta hamɓe no ɓe yiɗiri labbi maɓɓe dalila ko waɗi hamɓe ɓeɗo yiɗi labbi maɓɓe ɗo ngam haaje on ɓeɗo yiɗi labbi maɓɓe ngam haaje goɗɗum feere ko hokka ɓe bote goɗɗum feere ko hisna ɓe kanjum watta ngaliban si a tawa goɗɗo o ɗo rewa lawru maako amma to ɗum wari ɗum wofotiri lawru ma waɗanamo ko yiɗi si o sakkina ndu ɗum wari bana no imrul kaysi wakkatiyel ɓe mbari baba maako bani asadin mbari baba maako ankon lamɗono maɓɓe nden o dilli oɗo dilla jotta ka o yiɗi o yaha o habta be maɓɓe ɓeɗo mari bo kuri tati aslamu nde ɓeɗo mari kuri tati ɗo be maji on ɓe firta ɓe fonda gotol ɗo hollamo fiilu gotol ɗo hollamo tarku gotol bo ɗo hollamo rida mana kuri mai ɗi tati to a fii arande ngol ɗo wurti ɗo wi'e accu hunde ko a yiɗi waɗugo man to a fii ngol ɗo bo wurti ɗo hollama waɗu ko a yiɗi waɗugo man to a fii tataɓol bo wurti ɗo bo ɗo hollama to a yiɗi a waɗa to a yiɗa a acca mana rida maɗa yerda maɗa to nde bani asad mbari baba mako hujuru no adil kindi nden zulhulasa nder labbi maɓɓe ɗon hakkunde hijaz man be yaman ha kombi najrana sey hanko nde o nufi o haɓan be bani asadin ɓe mbari baba mako ɗo sey o yahi o tokki ha zulhulasa man nde o yahi sey o fikuri man o fikurol arandewol tarku wurti o fii ɗiɗaɓol tarku wurti o lori o fii tataɓol tarku wurti nde tati fuu kuri may ɗo haɗamo sey o yewiɗi sey o fiɗi yeeso lawru mai be maji o wi to baba ma on ɓe mbari no ɗon no ha nder yanande a wi'ata ko an mi acca ngam man holli wala ko a nafata shikenan sey o dilli o habdi be bani asad o waɗi nasara ko man bo so ayi haɗo kanjum on amma yiɗuɗo Allah o tottata ko fake yidde Allah kañum jabira waɗi misal ɗo alladina amanu ashaddu hubban lillahi hamɓe ɓeɗo yiɗa labbi maɓɓe bana no ɗum yiɗirta Allah amma to dalila feere waɗi labbi mai fottanayɗe to si nonnoon amrum nder maɓɓe o waɗi lawru maɓɓe feere ɗon saadu ha leddi yaman o mofti geeloɗi maako o wari o hoɗi ha kombi lawru man nde o hoɗi ha kombi lawru man se geeloɗi maako sey ñaari sey ɗi sankitiri mo nde ɗi sankitimo sey hoosi ka e waɗi ka fiɗugo lawru man o wi mi ummi mi wari ha saadu liyejma a shamlana fa shattata ma baynana mi wari ha saadu ngam moɓa amin saadu sey wari sankiti amin a sohli saadu wala ko nafata to ɗuɗɗum fu nder maɓɓe en ɗo andi qissa sayyidina ali diga o ɓinguel ayi ɓe mbi hanko diga ha nder reedu dada mako o sujudanayi lawru ayi nder wakkati ɓinguel ɓeɗo fija o meɗino waɗugo lawru mako be nanta ɗume be dibbinoje ko to nde weelo nayimo sey o laari jungo Allah may ɗo wuuri sey o yewi o ƴakki o lori o laari banni ko o hirtani o ƴakkidi lawru may ndu fumaru to irum maji ɗon a tawa kamɓe ɓe waɗi min dunillahi andadan yuhibbunahu ka hubbillahi sey jomirawo wi walladina amanu ashaddu hubban lillahi mumini en ɓuri yiɗugo Allah dininta waɗanɓe Allah labbi no ɓe yiɗiri labbi dalila mumini en to muminijo yiɗi Allah o lortata ko fa ko e yidde maako ngam ɗume on ngaya kañum ɓe wiyata pamaro ha yiɗuɓe Allah haaje maako ɗume on haaje maako heɓugo yerda Allah kanjum on pamarum maako to a yiɗi yerda Allah bo ka jokkatake ha duniyaru e lallay sifaji maji alama maji jokkete ɗum ha duniyaru amma haqiqa majum sey ha lahira kanjum watta to goɗɗo tiiti Allah lortatako to o yiɗi Allah ɗo o warta o yiɗi Allah o jongiti be Allah on haɗɗo ɗoɗɗon yidde salihi en be nanta jomirawo ƴomti kanjum waɗi woɓɓe nder maɓɓe ɓe lolliri be nanta yiɗugo Allah tan ha warti isku jomirawo beege no ɓe yiɗiri Allah mana no ɓe tokkinta Allah ɓe ɗowtanta Allah ɓe yiɗi ibada Allah ɓe yiɗa hunde wonde feere wara jillana ɓe cani maɓɓe en ɗon ɗigi salolluka kas rabiatul adawiya nder jeyaɓe Allah hanko wakkatiyel ɓe tindini ahmadu ibnu hambali cani mako nani mangimo ha ɗeɓɓiti yiida be mako nde ɗaɓɓiti yiidi be mako sey wi yiɗi ɓagamo sey o wiyata wakkatiyel mako je o suklimo seɗɗa ɗo ma seto
o tammano Amadou no ambali ɗum goɗɗo so o tawi a senane ma ɗon bana ɗum yimɓe ɓe shahawa sukli on ngam man wakkatiyel maako je o wonnanimo o waɗa ibada ɗo sey to o wullimo ha Allah sey o windi baytuji feere o wi'ata ha baytuji maako kanji on o turani mo o wi'ata baytuji man araftul hawa munzu araftu hawaka wa anlaqtu qalbi ila man siwaka wa qumtu unajika walastu araka ha o yehi o wi'ata uribbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka fa amma alladhi kana hubbal hawa fashungli bi zikrika hatta araka fashungli bi zikrika amman siwaka wa amma alladhi anta ahlun lahu fakashfi li alhujba hatta araka fala alhamdu fi za wala zaka li walakin lakal hamdu fi za wa zaka. Andar baytuji mako oɗo tindina hanko Rabiatul Adawiya wala no o yiɗira goɗɗo hanko sey Allah tan o yiɗata wala ko o yiɗata sey Allah kanjum o wi araftul hawa mus araftu hawaka o andi ko wiyete yidde diga wakkati o andi no ɗum yiɗirta Allah mana to ɓi adama o arti yidde Allah jongiti be ɓernde makko wawata ko tottugo yeso tan defata kanjum waɗi o ummi oɗo waɗa munajatu o wala laara jawmirawo amma o andi jawmirawo ɗo laara mo sey o wiyata o yiɗi Allah yiide ɗiɗi o hibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka mi yiɗima yidde ɗiɗi yidde arandere kam yidde nde hawa nde giɗaɗi yonki non mana tagdi am bunniya am no Allah tagiri am be yonki am ko yiɗata ɗo ni an Allah an mi yiɗi nden mi yiɗima yidde wonde feere wa hubban li annaka ahlun li zaka mi yiɗima ngam yidde wonde feere ngam adunke yiɗego an Allah tawi goɗɗo yiɗama andama sey haɗɗo o wi fa amma alladhi kana hubbal hawa fashungli bi zikrika amman siwaka yidde am nde laati nde hawa ɗo to mi sukloran be innugo maɗa ko luuti maɗa mi wala wakkati innugo hunde wonde feere sey an tan mi innata mana kala siptorgo maako be wolde maako fu Allah tan nden wa amma allazi anta ahlun lahu fakashfi li alhujba atta araka famma lazi anta ahlulahu o wi yidde nde an on dunke yiɗego to kañum kam a holla am ajaibu malakutu maɗa ha mi laara bawɗe maɗa sey o wi falal hamdu fiza wala zakali yettore wala ha yidde arandere yettore wala ha ɗiɗaɓre walakin kal hamdu fiza wa zaka a yettore nde arandere be ɗiɗaɓre ma fu je maɗa to ɗo misalu no jeyaɓe Allah yiɗirta Allah kanjum waɗi jomirawo wiyata walladina amanu ashaddu hubban lillah nuɗɗinɓe ɓuri yiɗugo Allah hamɓe heferɓe ɓe waɗani jawmirawo labbi ɗo ɗiɗo nanditi be ɗume ɓe nanditini yidde labbi moy ba yidde Allah amma jawmirawo se senditiri ɗum o wi walladina amanu ashaddu hubban lillah nden jawmirawo se wangini shani maɓɓe walaw tara alladina zalamu iz yarawna al azaba anna al quwwata lillahi jamia o wi walaw tare wonɗo an annabijo sallllahu alih wa sallam a laaran alladina ɓen zalamu toñiɓe yonkiji moɗon ko kuma aa hamɓe waɗanɓe Allah labbi wonɗo ɓe laaranno dedei yangada ka Allah yerindani ɓe ha lahira da ɓe andanno anna al quwwata lillahi jami'an wakkatel ɓe yiyata yangada ɗo ɓe anda isaranal azaba ɓe andan sembe kafa je Allah tan mana Allah tan mari sembe mana Allah tan mari bawɗe dedei labbi maɓɓe ɗe ɓe tokkanno wala koɗi nafata ɓe hande wala nafo wala torro se Allah feere muɗum ayi hamɓe ɓeɗo gaɗi itikadu ha rewugo maɓɓe labbi ɗo dow labbi ɗo wodi koɗi yetti ko wodi koɗi wawata nafugo kanjum no ɓe waɗi itikadu waɗi haɓe hokkiɗi yidde amma jomirawo wi annabijo sallllahu alih wa sallam on ɗo a laran nder qurra'u en maɓɓe jangiri jumhuru maɓɓe kafu nafi'u be nanta amiru be ibnu amri ɓe pat maɓɓe ɓe jangiri walaw tare oɗeke hamza be ƙumbul hamɓe ɓe jangiri walaw yare to ɗiɗi fuu bo eftoto ha nanta tafsiru to a wi walaw tare aɗo nufa annabijo sallllahu alayhi wa sallam to a wi walaw yare aɗo nufa hamɓe heferɓe wonɗo ɓe laranno yangada is yarawnal azaba wakkatiyel ɓe yi'ata yangada ko kañum noni ɓe mbi diga wakkatiyel yonki maɓɓe wurtata
hamɓe rewɓe labbi ngam wala ko woni diga wakkatiyel man nane ma en ɗo mbolwa ko nden ɗo fasira wakkatiyel yonki wurtata ɗo kañum jomirawo wi o jaa sakratul mawti bil haqqi wakkatiyel man on gonga warata mana subuhatu koyɗi ɗume pat sottiri gonga tan wari wakkatiyel man to hamɓe diga wakkatiyel man wasmirru fuɗɗantaɓe diga wakkatiyel no ɓe yiyata yangada nden diga wakkatiyel man bo ɓe laɓɓinta annal quwata to ɓe yi yangada ka wodani ɓe annal quwata lillahi jami'an ɓe andan sembe ka faje Allah feere muɗum wa anna allaha andu jomirawo shadidul azabi o cata yangadajo to haɗɗo jomirawo tindini en haala hamɓe heferɓe ayi o wimen ina alladina kafaru wa matu wa hum kuffarun wa ulaika alayhim la'natullahi wa malaikatu wan nas khalidina fiha la yukaffafuna al-azab kamɓe on jomirawo tindini se o yecci en nder maɓɓe ɗume on waɗi hamɓe khalidina fiha la yukaffafuna al-azab ɗo kanjum on kamɓe on ɗon nder maɓɓe yattakizuna min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi walladina amanu ashaddu balillah walaw tara alladina zalamu iz yarawna al-azaba haɗɗo ayi walaw tare ɗum wari irum majum ɗuɗɗum to a laari ha suratu yunus to woɗi jomirawo wi walaw tara isi zalimuna mawqufuna inda rabbihim woodi a tawata walaw yara allazina zalamu id yarawna al-azaba man walaw yarawna irum maji wari ɗuɗɗum pat ɗo holla en mawnugo be satugo sani man mana wakkatiyel man ɗo kulol timmidi kulol yangada timmidi yangada wasbiru timmidi wasburu ha maɓɓe Allah reenu en kañum waɗi jomirawo wi o anna allaha andu jomirawo shadidu o ɓura satuki al azabi yangadajo nam إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب jomirawo wi is wakkati alladina ɓen ittubi'u tokkaɓe tabarraɓe fiɗɗi min alladina ibgoye ɓen attaba'u tokkiɓe wara awɓe gi al azaba yangada wa taqaɗɗa'at bihimul asbabu al asbabu sonayeji wa taqaɗɗa'at ta'iɗi bi yimɓe maɓɓe to ayare may ɗo wari ɗo tindina en dedei no ɓe woni be nanta labbi maɓɓe man nyalawmare ɗo mana nyande ɓe yi'ata yangada man jomirawo se wi'ata is wakkatiyel ɗum zorfu zamanin on mana wakkatiyel tabarra allazina tubi'u allazina ɓen ittubi'u tokkaɓe ɓen on tokkaɓe ɗo hamɓe on majjimɓe wonɓe ɓaawo en maɓɓe amrumnu lahayago amrumnu luhayyingo ayi hanko on wari wayliti dinaji araɓɓe o waddani ɓe dede ko woɗayi o waddani ɓe labbi o canji dina annabi ibrahima nden o ƴooni araɓɓe fuu bo wara tokka labbi ɗo o wi dina labbi ɗo kanjum on dina annabi ibrahima to irum maako be ko nandi be maɓɓe kamɓe on nyalawmare darngal to ɓe laari yangada sei ɓe mbiya aa hamɓe ka wala ko yaali ɓe ɓe ɓeɗo ɗo tabarra allazina tubi'u min allazina tabaw dedei ɓeɗo ɗo hamɓe ɓe tokkino mawɓe maɓɓe on ɓe rewi labbi ngam mawɓe maɓɓe on waddani ɓe labbi man ha ɓe yiɗi ha ɓe nuɗɗini ha ɓe tokkiɗi nden kamɓe goo nde ɓe yehi ɓe laari yangada sei ɓe tokki goo fiɗɗake daga to maɓɓe ɓe fiɗɗake wi aa minon kam min anda on ma meɗe laarugon kaɗon ha suraji lesto ha nokkure jomirawo tindini dede no ɓe wadata suratu saba'i to ayi kamɓe ɓe tindinan ɓe mbiyan walaw tara isal mujrimuna qala allazina hamɓe dedei tokkaɓe man ɗo ɓe gaɗan muhawara be ɓe tokkiɓe ɓe mbiya ay minon on tokkino on وقال الذين استضعفوا للذين استضعفوا أنا نصرفناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين sai warta ɓe waɗa ka yeddidirgo ɓe wi'a nane ma ay minon kamin ɗo tokki on ay fahal antum mugnuna anna nasiban min annari wa gara allazina tabi'u lillazina tabaw fahal antum mugnuna anna nasiban min annari ay kamɓe tokkiɓe sai ɓe wara ɓe tawa mawɓe maɓɓe wi'a to hande ka nda onon min tokkino nden bo nda ha yangada yetti kadi woodi ko on ustinta amin seɗɗana ko kuma woodi ko on renata amin na sai wi'a aa minon noon haɗimon tokkugona minon kam mi anda o masam ɓe fiɗɗa hakkunde maɓɓe ɓe fiɗɗidira haɗɗo ɓe mbi irum ayare ɗo kanjum irum majum ɗo wara kanjum annabi isa jomirawo wolanan suratul arafi to ay isqara llahu ya isa bnu mariama anta qulta linnasi ittabi'uni wa ummi ilahayni qala
سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بعلم إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت العلام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به كو هذا أي النبي إيسى جميرا جمان مو هاتو إن أنت ساتو في من هاتو كو بلبي نادم هو دوانيو ساتو شاني من واتهانكو النبي إيسى ريورو النبوجو الله وروح الله أما يند دانغال سيتو الله جامتيمو يتمو أنت قلت للناس تكذوني ومي ولايني أن أنوي نصارى يجوكا ما أن بيدا دما بيودا ديوتي بينا هنكو النبي إيسى سبحانك ما كان لك أن أقول ما ليس لي بحق مفتاي مي أكارو nen o ma qultu lahu illa ma amartani bihi an ubudu llaha rabbi wa rabbikum min wala ko mi wiiɓe fa sey ko a wi am mi wi aɓe ɓe rewa allah amma mi ɗaɓɓitay rewego kanjum waɗi ɓe mbiyata geldol ngol ɗo kanjum haɗata annabi isa ceeto ñande dargal amma hanko ruhullahi o yottino seetugo hadiso shafaati je annabijo sallallahu alih wa sallam umminta jamirawo longdinta dede salihi en ɓe gara ha annabi adam yerɓa ɓe annabi musa annabi ibrahim yerɓa ɓe annabi musa wolwatako sey ɓe umma ɓe gara ha ruhullahi ngam annabi isa oɗo mari khususiya je ruhaniya je kusan o ɓurdi annabo en pat ha eri ha wakkere man kanjum waɗi geldol ngol ɗo kangol on hattamo ceetugo ñande man o wiya aa min ma fa mi rewama ɓawo am mi anda hande mi hisanna mi hisatako to haɗɗo kanjum waɗi hatta labbi may jomirawo dugaran ɗi wolde ñande man to jomirawo dugani ɗi wolde kanji ma ɗi fiɗɗa rewiɓe ɗi man ɗi fiɗɗa ɓe rewiɗi man ɗi wiya aa kanji kadi anda bal kanu yabuduna al jinna aksaruhum bihi muminuna ngam dalila hamɓe araɓɓe ɓe rewi kujeji ɗuɗɗi woodi ɓe rewi koode kamɓe wiyete dahriyina nder maɓɓe woodi ɓe rewi koode ayinaɗe woodi ɓe rewi koode gabaɗaya woodi ɓe rewi malaika en nder maɓɓe woɓɓe rewi malaika en woɓɓe rewi koode woɓɓe rewi nange woɓɓe rewi ginnaji nden woɓɓe rewi labbi to labbi man woɓɓe rewa ɗum kange woɓɓe ɗum shardi woɓɓe kaahe woɓɓe bo ɓolinan jamdi on a rewata amma fu nder labbe kamɓe noneji joyiɗo kanjum on hamɓe araɓe ɓe jogiti ɓe ngaɗi an dadalla to haɗo sey jomirawo wiyata ɓe pat maɓɓe hamɓe rewuɓe labbi ɗo diga dahri yina man ɓe ɓe rewi koode ɓe ɓe rewi malaika en man waqalu takadallahu ajala al malaikata hum inda rahmani inasa ashidu khalqahum ay kamɓe woɓe feere ɓe mbi waqalu malaikatu banatullahi ɓe mbina malaika en ɗo ɗum ɓiɓɓe allah roɓe on ashidu khalqahum dede itikaduji maɓɓe bonniɗi ɗi yarata ɓe he shirku fuu wolona haɗɗo kañum jawna wi istabara alladina tubiu min alladina tabau kañum ñalomare ma noran tokkiɓe go kanji rabbi rewaɗi kanji ma seeɗi fiɗɗa be ɗi rewiɗi nden istabara alladina tubiu min alladina tabau wara awul azaba ɓe gi'an yangaɗa ñandema jomirawo waddi alifi be laamu ha nokkure ɗo ngam sembiɗingi ayinaki yangada azabal huuni azaba yangada mana azaba yawnare je ñalawmare man is yarawna al azaba ɗo pat nanema kefero en fiɗiga mayugo makko oɗon nder yangada allah renu en ha nder yanande makko oɗon nder yangada o ummitinteɗo nder yangada ñande dargal oɗon nder yangada amma yangadaji ɗo ɗi pat maji ɗi pamare dininta yangada mako ka huludu mana ka o dumata nder maka kanjum waɗi wakkati ɓe larata to wakkati man on ɗum wasmira ɗo fu waranta ɓe warawol azaba wa taqatta bihimul asbab jomirawo wi al asbabu sonayeji wasilaji wa taqatta bihim ta'idi be maɓɓe to ɗume on woni asbab ha araɓɓe ko woni sababu ɗum ɓoggolon ɓoggi ɗiyeji on ɓe mbiyata asbabu ɓoggi ɗiɓe wa'irta ɓe itta dibinoje ngam kanjum on anglabu aishi maɓɓe hamɓe araɓe on ɓe ha hijas ɓe qur'anu jippi ha dow maɓɓe to nden sey laati kala hunde nde ɓe ta'i gikke pat ɓe ɗo wi'ira ta'ugo gikke ɗo sey ɓe ɗo wi'a taqaɗɗa bimul asbab bana no imrul qais wi'ata taqaɗɗa asbabul تقدى أسباب الندامة والهوانة أشية تجاوزنا
mahatan wa shaizara baka sahibi lamma ra'a darba dunahu wa yaqana anna lahiqani bi qaisara fa qultu lahu la tabki aynaka innama nuhawilu mulkan aw namuta fanuzara ander ala on samalaka shawqun ko billazi wa aksara ko to wodi o wiyata takada asbabul oɗo holla dedei ko ɗume ta'iɗi mana wasila ko yottinta ɓe ha haaje maɓɓe man ɗo arti ta'i timmi to sei ɗum laati kañum jomirawo fiiri misalu ay wa takaɗɗa bihimul asbab ha ɗo balaga ɗo ha nokkure ɗo wa takaɗɗa bihimul asbab ɗo ɗum isti'ara at-tamsiliya ha balaga ha isti'ara tamsiliya ɗo mari wajhuji feere feere jeeɗiɗi wajhuji jeeɗiɗi ɗo ɗume on waɗi jawmirawo ayare man o timminiri istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awu al-azaba wa taqatta'at bihimul asbab o yeccay nda ko woni dow maɓɓe ko kuma nda ko heɓata ɓe ɗo ɗum balaga on ngam ɗume ɓe wi a andina hunde a mawnina nde a sala yeccugo nde ɓuran waɓɓu ha ɓernde dininta yewtugo nde ngam kanjum e wi kujeji feere to a yewtiɗini si kenan sei ɗi arta yewtugo ɗiɗo sei itta alhorma maji amma so nde yewtugo ɗi ɓuran waɓɓu ha ɓernde kanjum waɗi jomirawo wi ista wa taqaɗɗa bihimul asbab misalu man haɗɗo taqaɗɗa bihimul asbab a yi ɓe nandidini hamɓe heferɓe rewugo labbi bana no o itta dibinoje nden o waɗi oɗo ha dow o yottay dibinoje nden ɓoggi may ta'i ayi to o yanini ɗume on ɗum halkera on to a yiɗi bo a wiyan a'a asali dibinoje ɗo on nandina be nanta kuuɗe boɗɗe ɓe wa'i ɓe yottayi ha maaje bako ɓe itta ɗe nden ɓoggi may ɗi ta'i ɓe yani nder halkere ndaɗi ɓeɗo laara ɓe heɓay to a hoosi wajhuji ɗo ni wajhuji may jeeɗiɗi fuu ɗi wurtinte dow ɗume ɗum isti'ara tamsiliya on ha inde makka ha yimɓe balaga kañum jomirawo wi wa taqaɗɗa bihimul asbabu mana asbabuji pottani ɓe warti wala wurtorde wala ko ɗume dabare pat timmi Allah reeni en be majum na وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. جمراوي الذين بين اتبعوا تكب وقال بين بي لو أن لنا وندو كرة لورتان لنا ودنا من فنتبرأ سيمين بيتو منهم إبقو إمابي كما تبرأوا بنانو بوادي تبرؤوا بفيتوري منا إبقو أمين كذلك بناني جمراوي يريهم جمراو الله تبع أعمالهم كودي جمابي حسرات دو واسمروا وما هم إلى تاكي بخارجين بدون غرتين من النار هندريته الله رينو ين أي هم توكي بيغو استبر الذين تبعوا من الذين تبعوا ورأوا العذاب تقدمنا وقال الذين تبعوا هم توكي بيغو سيمبيا لو أن لنا كرة وكتيل غونغا وراني بي واري ndaaɓe ha moggudarngal ɓe yi yangada ka wodani ɓe ɓe wari ha ardiɓe maɓɓe ɓe mbi ardiɓe maɓɓe rondane amin yangada ko kuma ustane amin ardiɓe maɓɓe fiɗɗo daga to ɓe wi andaɓe ma to wi andaɓe ɗo to ton on wasmirru joɗata ɓerɗe maɓɓe sei ɓe mbiya taweno minon bo Allah lornan amin lawanna lana karratan taweno ne min maranno lortande wondo min wartanno ha duniyaru da mino ma sei min fiɗɗa daga to oɗon wato mana to ɓe warti Allah wartiranno ɓe ha duniyaru ɓe wiya ɓe tokkataɓe to ɗum waɗana ɗum waɗata ngam ɓe wartatako amma jomirawo arti hokki non habaru irum man walaw ruddu la adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibuna wondo jomirawo lornanno ɓe ha duniyaru man lorna ardiɓe maɓɓe ha duniyaru man ɓe loran ɓe huwa kuugal man ngam ɗume sabaqatil mashi'atul ilahiya ɗo on jomirawo arti hitani ɓe kañum jomirawo yeccata en to goɗɗo yehi lahira lortata amma walaw ruddu la adu limanuhu anhu wondo ɓe lortinonno ma da ko ɓe haɗanogo kañumon ɓe wartata sei ɓe tefa tawiliji
ɗoɗa ka waɗugo tawili ɓe mbiya ko ɓe hoyɗino on ko kuma ɓe sirinoɓe on ko ɓe horɗi wakkilo on ngam ɗume waɓɓu majum sey itto ha maɓɓe ngam dalila aritago bindo kanjum waɗɓe ɓe mbiyata ولو ترى الذين يظهرون ان القوه لله جميعا استبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا وراوا العذاب وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا taweno min lortanno sey min fiɗɗa dogato maɓɓe wolde ɗo nde larani ɓe ɗiɗo fu hamɓe tokkaɓe be nanta tokkiɓe kamɓe tokkaɓe sey ɓe wiye taweno min wartanma minomma da min andano min majjinayno on da minomma yangata ɗo hoɗayno dow amin ngam dalila kala kuugal ngal goɗɗo huwi fu to ni ɗum sunna on o ersi to kala mo huwi ngal fu oɗo mari baraji magal non to ɗum kallungal bo man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama min duni an yunqasa min ujurihim shay'a wa man sanna sunnata sayyi'a mafhumul mukhalafa kenan wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyama min duni an yunqasa min wizrihim shay'a to ni goɗɗo o huwi kuugal bongal gotal nden goɗɗo laarimo e yembimo to oɗo mari baraji kuugal goɗɗo ɗo nden goɗɗo mo yembi o bo ɗo mari baraji kuugal oɗo ɗo man o bo yembi ɗo mari baraji kuugal oɗo ɗo ka ɗo tokkidir kala mo huwi kuugal irum man pat mo ɓe hokkata baraji fuu an mo isinigal seeto ɓe hokkima baraji man haɗɗo ɓe mbiyata en irum imam malik en wala mo foti yottaɓe baraji ha ibada ngam ka andi a huwata pat ko ɓe waɗino on sey ɓe mbiya imam maliki en ma je maɓɓe seɗɗa wala ko yottata sahabo en annabijo sallallahu alaihi wasallam martaba ɗo kanka on sahabo en ɓurdi kala takle fuu muɗum annabijo sallallahu alaihi wasallam wiya inna allaha faddala ashabi alal alamina ala jami'il alamina allah ɓurni sahabo en mako dow takle fuu muɗum ɓe ɗume hususiya kaɗo ɗo kala kuugal bongal julɗo huya ɗo mbeɗe deddi fuu bako ɓe hokkamo baraji man sey to ɓe hokki sahabo en annabijo ngam hamɓe on we'itani en dina kanjum waɗi martaba maɓɓe feere hamɓe ɓe mematake jotta fu woni dojja ummi ananta khalijul arabi man jotta fu haaliyan ɗo ni ɓe ɗon nder habre man ɓe shiri musalsal je muawiya tum no abi sufyana ayi muawiya ɗum abu sufyana ɗum sahabo nder sahabo en annabijo amma ɗum shakhsiya jadaliya on jokkirgol ɗo dow maako woodi ɓe ɗo yiɗimo woodi ɓe yiɗamo enen ka en haɗaɓe nastugo haɗɗo enen alus sunna wal jamaa ɓe haɗi en nastugo irum ɗo ngam ɗume noyi ɓe woni ha meɗen tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna an ma kanu ya'lamuna en ƴamaka en horsita ɓe dow kuuɗe ɗe ɓe huwi kamɓe bo ɓe ƴamataɓe kuuɗe meɗen ngam ɗo na faada men ba mana na hurumi men ba hamɓe shani maɓɓe sali to amma dalila aqida shi'a be aqida alus sunna wal jamaa muawiya ɗon ha caka man ɗum shakhsiya jadaliya on ɓe fuɗɗi musalsal duuɓi ɗiɗi ko sali ɓe ɓamti musalsal man nden hikka ɓe lori ɓe fuɗɗiti ashar wurtini ƴamol hesi kenya ɓe mbiyata harmi ɓe surɗina kala sahabojo fuu muɗum ɓe waɗa hoto ɓe mbiya oɗo ɗo sahabojo on ɗum haramun ngam dalila alhorma maɓɓe to haɗo kanjum waɗi martaba sahabo en wala ko nandi sakko nden bo ko ɓe heɓiri ka dow hadisol man sanna sunnatan hasanatan ɗo to haɗɗo banni man sanna sunnatan sayyi'atan non to goɗɗo waɗi aybe wisru o waddi aybe nden yimɓe laari aybe man sey tongi aybe maako man ɗo yembita nde to kala mo waɗi aybe man fuu oɗo mari geɗal ɓe wiyata commission kala mo waɗi aybe man fuu oɗo mari geɗal diga nyande man ha nyande darngal kanjum ɓe fottini wala ko yottata sheɗanu ya ngaɗa nder ko allah tagi fuu ngam dalila sheɗanu on surɗini kala bonannaji fuu en tawan hala mako yeeso to seɗɗa to haɗɗo irum abrumnul haya mo ferni labbi kala mo rewi lawru ɓaawo mako pat oɗo mari commission mako irum maɓɓe ɓe waddi irum majum fuu muɗum to kanjum waɗi jomirawo wiyata wa qala allazina tabaw law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tadarraw hamɓe man wadduɓe bonondaji nden ɓeɗo ɗo ɓe wari ɓe fiɗɗake be maɓɓe fiɗɗago be maɓɓe hisnayi ɓe yangada sey kamɓe maɓɓe yela wondono ɓe lortanno ha duniyaru da ɓe majjinayno kowa da yangada maɓɓe hoyanno ko kuma da ɓe yangidatake nonnon hamɓe fiɗɗaɓe go kamɓe wiya wondo jomirawo lornanno ɓe ha duniyaru da kamɓe maɓɓe majjayno da ɗume da sey ɓe fiɗɗano ɓe ɗo mana ɓe tokkataɓe sakko ɓe majja da ɓe tokkino kanda nden wara'awul azaba ɓe laari yangada ay jamirawi wa qala allazina tabaw law anna karatan
فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا وكذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم جميرا سيفيتو لا ري أنون مؤمنين وكما نني أنون يا أيها الناس بنانو بيدو دو ووني ko ɓe kuyiɗo ɓe tokki labbi nden ndano ɗum wartiri ɓe onon fanani onon ma onon ummatore annabijo ko waroɓe ɓaawo ko jangoɓe qur'anu to onon ma on huwi irum kuuɗe ɗo banni kuuɗe moɗon on larata yurimu lawal asaratin dow wasmirru ɓe laran kuuɗe maɓɓe ɓe wasmita nden ñandere bo wasmirru nafatako yewma la yanfa un nadami ngam ɗume ɓi adama ɗo mari khiyaru oɗo mari khiyaru yahugo yeeso ko lorugo ɓaawo en fasiran ka ha ayare yeesore haɗɗo sey jamirawo hollaɓe kuuɗe maɓɓe dow wasmiru wa ma hum bi kharijina min annar nden bo jamirawo holli en hamɓe ɗo ɓe wurtintake nder yiite ayi ɗum wari ɗum yaadi be ayare wa yalanuhum la'inuna be khalidina fiha la yukaffafuna min azabi nden ayi ɗo bo jamirawo wi noy wa ma hum bi kharijina min annar ɓe laataki ɓe ɗo wurtine nder yiite allah reenu en يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين جمراوي يا أيها الناس يا أولون بي آدم كلوا نيامي مما في الأرض دم كوني هدو لدي حلالا دقيدم طيبا شنيدم ولا تتبعوا تتوكي خطوات داتي الشيطان شيطان إنه كانجل lakum ɗo moɗon aduun ɗum konnayel mubinun wanga konnagujo ayare ɗo wari ɗo tindina en kuuɗe maɓɓe ha jotta ayare ɗo wondi be ayare nde a toman nde ɗo worwana amrumnu lahaya be ko nandi be maɓɓe nden nder yimɓe asbabu nuzuli woɓɓe senditi ɓe mbi ayare ɗo nde jippi hassatan dow waɗɓe bahira be sa'ibaji tawi woodi nder maɓɓe hanko amrumnu lahaya man هنكون إن تم إن توان كايستو ما جعل الله من بهيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام ولا ذكر الذين كفروا يفترون على الله الكذب وهم يعلمون أي هم بيون بهو نرى عرب به أنا فعلا في نرى أسباب النزول بيوين جيب دول إني سقيف بين أنت هوازنا سقيف بين أنت هوازنا benanta amrumnu be mudhiju kanji leɗɗi nayi ɗo dow maji ayare ɗo jippi sakifu be kuza'ata be amru benanta mudhiju leɗɗi nayi ko waɗi kala leñol fuu tongi hoore mum daga to ñaamugo kujeji goɗɗi feere wa qalu hazihi an'amun wa harsun la nad'amuha illa man nasha'uko bi za'mihim en tawon ka suratul an'am to jamira holika se goɗɗo heera dabbajo wiya to ɗiɗo ɗo wala mo ñaamata ɗi mana ɓe harminani ɗi ko'e maɓɓe ko kuma ɓe mbiya ɗiɗo ɗo ɗi harmini wa qalu hazihi an'amun muharramun ala zukurina wa muharramun ala azwajina ko ay ɓe dabbaji goɗɗi feere bo ɓe mbiya ɗi dagani worɓe ɗi harmani rooɓe nder man ɓe ngaɗi sa'ibaji ɗo yeji on sa'ibaji kanji on toganaɗi goɗɗo sei o wurtina dabbawa ko ɗeke jotta fu fulɓe meɗon ɗo hiita dabbaji amma hamɓe ha jottani ɓe hiitayge ñamatake kam mi anda bo ko ɓeɗo hiita ɗi ñamatake fu amma ɓeɗo hiita ɗi soratake e ko nanɗi be majum to hiitugo fuɗɗi diga ha amrumno luhayyin go hanko on o wurtini dabbaji goɗɗi feere kanji o wi ɗiɗo ɗo ɗi toganaɗi on nder maji mana kanji ndaɗi ɗo ɗi ñamatake nden goɗɗi feere bo ɗum bahiraji o waɗi nder maji aa ɓikkon maji ñamatake goɗɗi bo sa'ibaji aa dewi maji kala kotoni ɓe sendi ɓe harminini ko'e maɓɓe hunde nde Allah farliɗinayi dow maɓɓe dow leɗɗinayi ɗo dow maɓɓe ayare ɗo jippi sey jomirawo wi ya nasu kulu mimma fil ardi jomirawo volwi haala nasu haɗɗo ɓiɓɓe adama fuu e lallay ayare ɗo jippi dow ɓeeɗe ɗo non ɓe tokki kosɗe maɓɓe harminanɓe ko'e muɗum ko Allah dannani ɗum
kulu mimma fi lardi halalan tayiban. Haɗɗo woni ɓe tafsiru ɓe mbi ayi jomirawo arti yeccino en hako en fassiri kenya wa ma anzala allahu min assamai min ma'in fa ahebi larda bada bautiha wa bassa fiha min kulli dabba fi lardi. nden wa bassa fiha min kulli dabba. nden haɗɗo se o wi kulu mimma fi lardi, ñaame ko woni ha dow leddi halalan tayiban. halal dede ko Allah dannani on. haɗɗo halalu ɗo hefte bil fitra bako shari'a wara. mana ɗum on woni halal hedde ko en tami en yettane fasira ayaje man ha ayaje waro yeeso ɗo ya allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. nden haala ɗayyibu bo halalan ɗayyiban ɗo en tan min fassiran timmudu ɗum maka a suratul arafi to Allah yerdi en qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina. to haɗo ɗon to ton tafsiru mai timmidita, amma en gaddan jus'u seɗɗa haɗɗo ko woni halal ko woɗani yonki maɗa, nafi ɓandu maɗa, woɗani gite maɗa, torrayma bo ɓawo ñamugo. kanjum woni halal ha fitra. ko laati halal fu a tawan ɗume be nanta misajuji yimɓe ɗo laata feere feere, amma a tawan ko woni halal ɗo a tawan woɗanan gite to laari, nden to ñaami bo nafan ɓandu, nden bo waddata ko torra ɓawo maɗum. haɗɗo ɓe wi ton al aksu haram bo ɗume aksu majum kenan o ñiddanta gite. kañuma ɗo ha masaba shafi ko laati halal kala ko woɗanta gite fu, ko laati haram bo kala ko ñiddanta gite fu. mana hunde nde aɗo ñama nde aɗo nande elni ɗum ko de yake asli majum ha sharia en tammi en sendidiran ɗum. jotta masalan kujeji goɗɗi feere ɗon en ɗo sigi ɗiɗi haram on amma ɗi halal, jomirawo dangi ɗi, amma bo ɗi halal on, amma ɗume se en hota ha yimɓe usulu se en tawa ɓe mbinoy ma anifahul aada karihahul ibada. to ni al'ada moɗon nefi huunde to a tawan ibada bo wañide. mana ɗume nde laatoto nde haramu amma urfan la shar'an. ha al'ada kenan kala ko al'ada moɗon nani yiɗa pat to a tawan bo sharia bo wañande se to nassi wari dannide. ko nassi wolwi al'ada fotay nasta, al'ada fotay nasta, ɗabi'a ma fotay nasta to ha nassi wari. amma to nassi waray sharia ɗo warta usulu se ɓe warta ɓe laara ɗume on woɗante ko ɗume on fottante se ɓe waɗa ɗum. kañum ɓe wiyata ma anifahul aada karihahul ibada. to haɗɗo en bolli dow urfan tayyiban bo woɓɓe mbi ha maliki aa ko laati halal man ɗo. shafi bo wi aa ko woni tayyiban kam aa hunde nde a nanata belɗum to aɗo ñama nde. to se ɗum waddi konnguli a kujeji ɗuɗɗi ɗon goɗɗo nanan belɗum mare ha wakkati ñamugo amma nde tokkinan torra ayi ɗe wotana saare haram. to kañum jomirawo wiyata ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. ɓen on wolonaɓe harminanɓe ko e muɗum ko Allah dannani ɗum ɗo irum sa'ibaje bahira e ko nandi e majum ɗo e ko irum dedei ko woni ha zamanuji meɗen jotta. kujeji goɗɗi feere en anda asli maji ɗi halal na haɗɗo yimɓe usulu wiyata ɗum on asli kujeji fu muɗum halil hillu awil hurmatu. ɗum on asli ko ɗume bako sharia wara senditata on. to woɓɓe se mbi'a kala ko ɗume dagi ɗum on se ko sharia wari harmini. ngam ko sharia harminai pat ɗum ɗo ha asli majum ɗum dagi ɗum. woɓɓe feere bo se ɓe juttini darɗe ba en mbinane ɓe mbi'a kala ko torrata ɓawo ñamugo fu ɗum dagi ɗum. se to ɗum waddan torra ɓawo ñamugo ko da ɗum woɗanan gite ko da yake wodi ko waraka jillana ɗum fu. to haɗo halalan ɗayiban jomirawo holli ɓiɓɓe adama ta ɓe harminana hoore maɓɓe ko Allah dannani ɓe, nden ta ɓe haɗa ko e maɓɓe ko welanta ɓe. woɓɓe ɗon ɓeɗo harminana ko e maɓɓe belɗum dagi ɗum ngam dalila eltugo yonkiji maɓɓe. ɗo bo ɗum babuwol feere ɓe nastata ko haɗɗo ɗum babuwol feere on, babuwol tarwidu nafsi, babuwol riyada. ɓiyadama to yiɗi elta yonki muɗum dole a haɗa ko ki yiɗi. nder haɗugo ki yiɗi ɗon a ta'ata sulɗanu maki mana bawɗe maki ha a yaha a maraki warta a darwananki.
fannu aɗo sallitiki ki yaha hano ko yiɗi to a andi ko tokkata kañum jomu burda wiyata noy wa khalifi nafsa walcheytana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi ko wala tadi minhuma kasman wala hakaman fa anta tarifu kayda alkasmi walhakami ta ɗo tan sheyɗanu be yonki ta ɗo tan sheyɗanu be nanta yonki maɗa wa in huma mahadaka nusha ay sheyɗanu dari tan be yonki en timitina ayare man ay wala tattabi'u khutuwati shaytan jamra wi to tokke ɗate sheyɗanu khutuwat o nufete be khutuwat ɗum palanɗe on hosama fof diwa kaɗɗu diga diidol ay totton en heɓata lawol khutuwat ko kuma palanɗe ay ɗo to yahan o falan kosgam ɗo on o efta o jippina nden modiɓe tafsiru ha urfu maɓɓe sey ɓe mbi noyi wala tattabi'u khutuwati shaytani ta tokke ɗate sheyɗanu ɗume on woni ɗate sheyɗanu sheyɗanu ayyatangel amma ha ayyatangel ɗo bo Allah tagi ngel be unsuru feere je kangel ngel ɗo yi'e innahu yarekum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahu ay haɗo bu'udu maɓɓe wangi innahu hangel sheyɗanu yarekum ngel ɗo yi'a en huwa wa qabiluhu be leñol magel fuu min haysu la tarawnahu min haysu ay bu'udu kenan ha onon on laarirta ngel hangel ngel ɗo laara ngel kanjum wi sheyɗanu ɗo dogga ha ɓandu ɓi adama ɓuri no iyam doggirta sheyɗanu bo waɗata tawaswasu hama ɗum kanjum nde sheyɗanu ɗo ha albudul khamis ha buudu ginnaji totton woni sheyɗanu woni ngam kanjum sheyɗanu jusɗu nder ginnaji on illa iblisa kana min al jinni fa fasaka an amri rabbihi to ha buudul khamis totton sheyɗanu taga kanjum waɗi kangel ngel ɗo mari sulɗa ngel yi'an wakkati enen en yi'ata wakkati en matanu matugo on ba en bolli kabalade sali to amma kangel ngel yi'an wakkati ngel waɗan tasarrufu nder wakkati man fu kanjum waɗi ngel nastan i'am ma ngel doggan ngel firlitan ha nder maɗa ba ngel yiɗi fu kangel sheyɗanu man ngel efti alkal ko ngel wi summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an yaminihim wa an shamailihim ala tajidu aktharahum shakirin ngel wi ngel waranan ɓiɓɓe adama ta toy ta dow muɗum ta les muɗum ta ñamre muɗum ta narre muɗum a tawan ɗuɗɗum maɓɓe fu yettata ko kañum ɓe wi famɗi mo hisi sheyɗanu ha shukru a tawan goɗɗo hisi sheyɗanu ha kujeji ɗuɗɗi o eriɗi amma banda ha gefe shukru seeɓe Allah hisni to haɗo jamra wita wala tattabi'u khutuwati shaytan dedei harminango hoore muɗum ko Allah danganayi ɗum irum ɗum bahirati be sa'ibaji e ko nandi e majum ko kuma a'a ko yadata be majum ha zamanuru min ɗum hande hunde nde ɗo danganima amma a harminande hoore maɗa dow bo na dalila gotka feere hujja feere na dow tarwibu nafsi ba a'a dow ra'yu tan ko yembitago goɗɗum feere dede ɗum yadantamaɗa ɗum tokkugo late sheyɗanu yabra wi innahu lakum aduwwun mubin innahu ande kangel sheyɗanu lakum ɗumoɗon aduwun ngel konneyel mubinun banga konnagujo konnagu sheyɗanu ɗo wangi haɗɗo ɗon sheyɗanu esti duniyaru fuu sheyɗanu ɗo wannama muraqaba fil hini an aɗo yejjiti sheyɗanu jamirawo wiyen inna sheytana lakum aduwan fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir sheyɗanu ngel konneyel meɗen enen bo en jogite ngel konneyel ɗo enen en wala jogide sheyɗanu konnejo kanjum waɗi en ɗo yofani sheyɗanu ɓerɗe meɗen sheyɗanu waɗa no yiɗi fija no yiɗi nder ɓernde meɗen amma to nanon sheyɗanu sendirta be maɗa sey wakkatiyel a innata Allah nden woodi sheyɗanu maradatu ngam a inni Allah ma maɗi dillata kanji woodi sheyɗanuji goɗɗi feere kanji ha nder ibada ɗi warata ha julde ɗo sheyɗanuji waɗi noyi warata taare ha nder julde maɗa sheyɗanu feere ɗon diga wakkati haɓata niya kangel kuugal magel ngel vonnanama niya tan sheyɗanu feere ɗon ha takbiratul ihrami maɗa sheyɗanu feere bo ɗon noyi ha nanta fatiya maɗa sheyɗanuji ɗo haɓa be sheyɗanu feere sey ha ruku'a taskutu a laara no numuji ma sanjirta maɗo jula taskutu diga habbirago ha nanta darnde ha ruku'a wakkatiyel feere sheyɗanu ɗo fiɗa ɓoftama dillida be maɗa
be numo maɗa ya hokkita shedanu ruku'a jaɓa turina shedanu sujuda jaɓa turina shedanu ɗo ɗum ɗo dilla ha a tawa a wurti julde na hande aɗo nder shedanu irin man en watta misalu ko nde a tawa goɗɗo o silmina ko kuma a tawa liman hira ɓe waɗa subhanallahi hanko ma oɗo laara himɓe o anda ɗume feƴi ngam o wala nder julde me nane ma o wala nder maɗo anda wodi ko feƴi ma o ɗaɓar o dayi to enen en ɗo yofani shedanu ɓerɗe meɗen ɗo waɗa noy shedanu waɗirta ɓerɗe meɗen waswasu ɗo waswisa ha nder ɓerɗe meɗen waddanumo ɗo kañum ɓe mbiyatama wa halifi nafsa wa cheitana luutu yonki maɗa be shedanu kangel ko waɗi jomirawo wi inna kayda shedani kana daifa shedanu kangel ngel jaɓatako ngel wonna wakkati mana ngel yiɗi ngel ñama riba to ngel waranima taɗo a atingel sey ngel canjanumo sey ngel hotata to ngel canjanumo ngel ɗo tefa je nafsu jaɓata to nafsu jaɓi nafsu on tappata stam kanjum wa khalifi nafsa wa shaytana shedanu waddan habaru nafsu bo jaɓan tabbitina ngam man kala nde shedanu waddi nafsu ma jaɓi fu to ko o wima lutuɗi wa in huma mahaba kan nusa fattahimi nde ɗi laɓɓinima nasiha waɗu kugal ɗo pat to tuma nasiha ko man wala tiɗi minuma kasman wala kaman ta ɗowtan hasmu an koni shedanu hakamu bo kan yoni shedanu ta ɗowtan ɗima fa anta tarifu kaydal kasmi wal hakami ay noyna min haysu lam yadri anna summa bi dasami ko to se en daran jango se en ummita ha dow ɗo man en ɓedda timmingo jus'u ayare man ngam ɗuɗɗum ɗo woyti inna shaytana lakum aduwan fattakizuhu aduwa en wurtunan seɗɗa nder asbabuji nda ha shaytanu ɗo heɓira en ha warti en ɗo daya Allah ngam fannu a innan Allah shaytanuji goɗɗi feere shaytanu maji ɗo astafu an sey jango man to Allah yare nonki jam inchallah en timmitinan ka subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatam ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah